Ñande moobaare 17 bowte 2024, caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisal ngoni e mum o, ina hawri e talaata 14 dew hoddayru 1446 fergo, ñalnde malaande e men. Kettoɗen Law Guuɗe Fulfulde TV. Pulaar e pulareeje. Pulaar wi liingu koyngal woto woppino liingu junngo. Daada Joob, holko ngal pulareewal maandi? Malaaɗo Jallo, ngal pulareewal yiɗi wiyde tan ko liingu ngu njagguɗaa e koyngal ma, woto addane accude liingu ngu tamɗaa e junngo ma. Yiɗi wiyde tan ko huunde nde marɗaa, sabu ɗaminaade goɗɗum ko ɓuri ɗum, woto addane yeeɓaade ko marɗaa haa hisi ko. Anndene Pulaar ina wiya gumɗo jeyi koko memi, holko ɗum firata? Gumɗo jeyi koko memi, ngal pulareewal firti tan ko gumɗo fanndini koko fawi junngo. Neɗɗo jeyi koko jaggi e junngo. Kono ko ɗaminiɗaa maa ko podanaɗaa suwaa laataade taw. Ko e sowtowol Malaaɗo Jallo mo Luggel Pooli Boɗeeji e Daada Joob mo Mbaañ. Law Guure Fulfulde TV wiyan, alaa leñol ɓurngol leñol gonngol, alaa ɗemngal ɓurngal ɗemngal. Woodi tan ko leñol, ɗemngal ngal sagataaɓe mum ndarii, cirŋinii ngam ɓamtaare mumen. Yo jam ñallu, saroo e adunaaru ndu kala.